Yeesu caggal de hebbina ruuhu ceeniiɗo o iwti Yurdan arti. Ruuhu o nayimo e nder jeereende. Ko ɗon Iblisa jarabimo fodde balɗe 40. E nder ɗen balɗe fof hay huunde o ñaamayni. Nde ɗe kuuɓi o heyɗi. Iblisa wiyimo, so tawi ko haaɓi Allah yamerde ɗo hayre wontumboro. O jaabimo o wi, ina winda neɗɗo wona mburu tan wurata. Iblisa nawimo ɗo ɓuri towde hollimo saha gooto dawlaaji aduna ɗi fof, wiyimo, mami rokke ngu laamu e darji mum fof ko min resdango, te mboɗo wawi rokkude ngu mo mbelaami. So a sudini kam ɗum ɗo fof ko hanji. O jaabimo o wi, ina winda ko jomiraɗo Allah ma tan tujjanta, te ko kanko tan ndewata. Iblisa nayima Yerusalem darnemo dow ceɓɓette galle Allah o, wimo, so tawi ko haaɓi Allah tew poyayi leydi, ngati ina winda o yamirante malaikaji makko yo ndene. Ina winda kadi maɗi tambe e juuɗe majji woto ma firgitade e hayre. O jaabimo o wi, wiyama a jaribtako jomiraɗo Allah ma. Nde Iblisa gayni jaribadema woɗɗima tombi mosil goɗgel. Yeesu rutti diwan Galile wandude e bawɗe ruuhu o, kadi dowlo mum yaaji e saraji he fof. Omo janginatno e nder batirɗe maɓɓe te yimɓeɓe fof ina teddinnomo. O yahi Nasaret ɗo o neno ɗo, o naati e nder batirɗe he ñande ñalawma foftere no o woowi waɗirde ɗum ni. O ummi ngam tarade. O totta deftere annabi Esayi, o morlitindi. O yii nokku bindaɗo ɗum ɗo, ruuhu jomiraɗo o nana huuri e am, sabu o suɓimami ngam andinde miskineɓe kabaru moƴƴo o. O neli kam ngam yeynude jomiɓe jomtaare mumen, wumɓe gumtugol mumen, ngam hiɓaɓe ina jaaje, e ngam yeynude hitande moƴƴere jomiraɗo o. caggal ɗum o morli deftere nde, o tottinde carwowo o, o jooɗi. Wonnoɓe e nder batirɗe ɓe fof puttanimo gite. O woni e wiideɓe, ko hande ngol ɗo konngol naatgol noppi mon timmi. kamɓe fof eɓe cettantonomo. te konnguli moƴƴere jaltatnoɗe e hunoko makko ɗi ina kawnoɓe. ɓe goni e wiide, tawe noon ko ɓi Yusufa o woni ɗo. o wiiɓe, mboɗo andima on mbiyam, so won ko cafrowo waawi yo safru hoore mum. komin nani ko kewi Kafarnawum ko fof, waɗɗum ɗo e wuro mon he. o wi kadi, e goonga mboɗo wiya on, hay annabi gooto teddintaake e wuro mumen. ko goonga kaalananmi on, diwɓe sankoraɓe ina kewno Israila e jamanu Elias. sangade waadere me maani leydi duuɓi 3 e lebbi 6, nde heege mange waɗi e nder leydi he fof. kono Elias nelaaka e hay gooto e maɓɓe, so wona e diwo cankoraɗo gooto jeyaɗo Sarepta e diwan Sidon. ñawɓe baras kadi ina kewno e Israila jamanu annabi Elise, kono hay gooto e maɓɓe laɓɓinaaka. laɓɓina tan ko Naaman Sirinajo o. yimɓeɓe fof laawi no feewi e nder batirɗe he. nde nani kaana haala, ɓe gummi ɓe gurŋimo haa caggal wuro. ɓe gaddimo haa e fongo hayre ɗo wuro maɓɓe ngo dari ɗo, ngam weddademo less. kono o fecciti hakkude maɓɓe, o yahi laawol makko.